boɗo fewna boɗo fittita ittimi sama komo caggalam tan omo ɗiyiro tan fotikino juuɗe makko wallahi tan haw wiye indem he dabbo ƴewmi hul mi guida biwi ko ɗoon koɗoonmi holko deglannomi wii jam regloɗa ha dow becce honka tina en ha o ɓooyi wadde ni ko wona hanti i jam nde ko ngurmi ko ɗum ngurmiila o wimi arme fittamo suuru makko fittumi gaynimi cikkum ɗon haaɗi o wimi addamo annde wonnomo cuuraye tokkimber cuuraɗo wiy kam on coroni wattu ni onani kawmbiri heɓɓe galol wi kam an ɗum ɗo ko galol walla ko kurus min mi nattina jaade bonde mi hul hakkul mi haalan dem allahu akbar so allah hulaka de jola nde ɗum fo ne waɗe waɗe ogalaylallah ko ɗon woni fen ko joni o yetti laylallah ikkaato haalayte i holno mbatten sona e deƴƴata kam wadde ɗiɗum haalnoye ɗum nena ɗum kam saɗa wawi para jeeha gal nena sa pari wat nodda kam jeehen mimi sikkani koyem tan haaɗi yan ɓiim ɓiye yare loone jiiɗa yarde loone ode woni yakar pendaw ayyo ni tan gardu ɗo bisimilla mam eyyi ummo ɗe jettoy ɗen ndeere ummoɗe ne moƴƴi jonde alatami i gonno koye yaade ɗo to boutique debbo labbo to aysa wañ aɗa anndi kañum yeeha tan ko geɗe mbaɗɗe fayida goonga te est ce ko yiiɗi arde tagi mi yidde yaade toon wooro ko codi toon koyaoko yeere fof ko moƴƴi est ce yidde ko jombo wona ɗon ayi ni no mbaɗɗon noon ene yooɗami wonde suka hatta wonde mawɗo onon ɗiɗo gone e galle
sabu dum kala ko wadi ton ene tawta mi do en dum no mari yetta Allah do yettuma ada wawno wiide kon feccerabe ko mera do fo mbadon kono hande ne wayno on jidi yumma e baba ka modde non aminas sabu gilen jidda o a antiare dum do joni hay goto anda kon feccerabe nani ada jaggi ha tiidi ada nangi o do ko mawne worbe mon dido jidi may baba ada wawno ka tukole saari jennama mbadama gele bonde fof so nen yontina kadi ko hare tan mi nodde don arsala ser ko dum fo tawani ma wodo yettuma non no moji ayini nange do dum tagara ballon worbe mon danni be ladde be ene nana mon ko moji Allah mi yetta Fati odo ardi bonnay hande suuki ha wayni ko kanko parce kanko ardi kam hande galle he wodi mi wawno arde galle he o fadnami o bittami kono min baata ndani ha watta non kono kala ko feewi hande ko kanko feewni kono be nyaago Allah kadi yo Allah jundu dum ha jurt amin amin Allah amin koy ma njiwi dum ngaccendi do haala jurmini di e yanna dum kay yurmina kadi be nyaama mai adan ko addimin do hakkunaabe de esaami no ha e koy esaami no min gondire mako to galle toni amin amin musde koy tamber tan min gonne ne hollirani de jeesa mo esaami no dal sumin naati der surmu sumbodo fittara dum wala sumbodo wada holdu nyandalo tay mbodo fitti wi hamimi ngar mi bada sigir han astaghfirullah faati ali wallahi ngono yene joji nyanden ko dow ndo mako yemi ngabbu min bada min bada mbi mi horo yetti ko dum addi on do ko halam mako ko non woti ndoduma ar fittana ngara fittana fonam ciuray tukoda o ima on ciroga o tirani an ko gali mbadda wala ko holdum o da astaghfirullah ka ha tuba yo haddo ne min jaxul tan ne mi andi tan yo haddo bonne da kan buran do non be ison e meme daw wala meme tudo ko hala ni an fadeli koy ne dum on nani e ko are mon o don pote suddudo dum ciurandu jom suudum ne sanki ala mo wondi sona ona ne ko don ko dum jodo don ton dum kam ko yo dokku ne min ngantan hor dum dimmi de iyan ko ko arema dum kam horo dimmite ummo don sodo jaha jori joni do parado fo ummo don sodo ja i ko arema e munas haylo haylo wa min minaja kado hala gase ha luggido ubon yo haddo mi halni on non ha ko ngi yudda la problem he he ma hewa ngaram kono ni kam yo dokku yo haalu kam yo haalu ummo de ummo de ummo de ummo de tuude en joxon gile hiraani ara ko non ni da ay kiran jam yaawo hoy lo hoy lo lo an jogim ya gorko maane nelduma hiri wese ada wadanam goddo na wadanam saadi do kongude e galla moro pa ya sagano da haala haala es ya ese ala ko buru dum mojjude aduna kon sukaabe ton ganda no baddir so e mawdo o so yonno ko vertina walla dum alay sako onon tan way wiide non sabu jom surum ko sanki ala mo wonde galle so na onon ha dum ko lawol ha ngarta do artika do hala ba dum minima e ko dum tan den ne biel lim sel jafo de de gati hakki ala ko minen ko riya ko wono haajo ala mi ganan day nay da ah dalam nan mi baba ma da ah naam baba ma da ma jafo da fe e ne wonno ko minen ponno arde aha kono non so tayi min garino ene waawi taw hole yaamen ma ndukir gantuji gong gong tagi mi noddu dama do aha ngaraaji yaaga gohum ko gohum ko gohum en ndu koy men waari ko an ardi do legal ngal aha alay sago kala ko min dani ko an min pori haalande baba kadi hala de min hen gong kay gong ay o mo jida aha ko jom gallam ah ma la tampere inshallah o ko peseram gong warba men jidi may baba gong gong jom gallam o ko arti ko mi iwrata dum nano mi iwrata dum nyaam sabu bamun ko noddi to woni to wi min gona taw mojjube ko min rewbe bonbe la ilaha illallah allo ako dum noddi da na tabal Masaba? Naam. Tinu yalla wonma. Mo kacce. Ah, ok. Ay, dum ko lay rek dum tam. Ah. Do umma sen jaa. No jaa. Jaafu da kaw. Abuzata do jodo. An ko kala ko bida ko golle puyde. So wonno ko hala golle puyde. Etra telephone ma no dabbi. Tel sa hibini ko jidda ko.
balle mo di yema saftene sa fini ligge ma fa wadan ni wetama yawat a fitta lawja njaha marse ndefa law midi pil ndeftay ma gotto han yankamal koyde njabuda nen ko pinan mi law ko fuf njaham ko yile yade ligge ha alhamdulillah rabbil alamin wallahi yami malam yetti allah dañi neno yami dañi ligge mi jetam han wallahi mi anduna dañi ligge bare kay ko min jibin ma a hoyata kala do puguda wallahi wetana wallahi wadde minati sabu ko min jodi ni dum do e odo galle adanyat a soyata mugi aduna he ha goram dikkam mi welti ma de ligge kam ko woni dikkam ligge nana ligge nalan kaga nalan kaga ko mi dewdo hen tan bo rewi hen tan bo rewi hen hada mawda min o jabandi mi taw mi tampine e min gaman min jiban yow bor wonde ma welde dane nen yow ndo test kam yow yim ne bi bi ye to yetti nen awoy mi woyar kay holdo biddo debbo wonirtay galle ndeke ala ko woni hakille ma sona nalan kaga ah an hol mo jida passa ma baddo nalan kaga e hol ko woni nalan kaga wabbe nalan kaga be hol ko ndani hen ah haylo haylo nen ana bur nalan ko be wala holu ko woni nalan kaga te o do joni sugaabe rewbe be kambe be jiyaani nalan kagal haydara te lañol gol mankira nalan ko be rewbe so mankira ma nalan ko be rewbe ko anota nalan ke ner min da dem galam gol jaren kam hudu fu han num de dokka so allah jabi sey ga ko min sawma lebbi jeeray allah ne andi dum tajat yaw ne
bude halam na mi gayna yow ko be nañ hen ko wonde hewta yow patron nga mi no so nodda telephone mako ñallal ko nodde de ciritir jokku golle jokku golle jokku golle yow ini velen yurmi an kay boni dalan kagal daga handanya patron de yuma jokku golle kambe jokku be golle be ko me nañ hen ayi e ben jogi hen kalis wala be jogi hen gartam dañi ha fe bureauji e be jogi bureauji be jogi auto jogi fuf min de mi yaani min woni yummaati mi faani de ko rabbi jolnuma hen woppa oto memam ni a faami ay naalan kaagal ngal jinn ko kaatuda njuppay leedi so mi nanti dum hunu ko ma mi hirsuma e do hakkuna galle mi ubbuma hay goto halata a faami mi andini ba dum non hayla faayi hirsu dem non kono naalan kaagal ngal kam ko bi jaho hen ha laabo haawi cer meede nde wonno ko dum jinn mi ko dum cubim dum badami hande dum badami janga de galaade metta ko woni naalan kaagal ma tam natti jibi dem hankandi mi natti jibi dem an dikko la ilaha illallah on horo mayram jangen goni ha nas iko mama mutuga da ko mareki daga la isu de mama den do wade pila chudi mi maye taba salam asel mo do yidem sama antuma junda antan ko dotan ay burum do tan suru tan su de ay ko ligiyam de ngon e machine rek tan ay ko yira li ya hade me he wali kam franchement tawon may ko disponible non tay alors no mo ma wal ko nané lende mi gën ko liggé mo ala ané ni wa non ko liggé habra mo nga nda horma liggé mo jinnomi alhamdoulillah dum tan di ñaanu am ma sha Allah liggé na lan kaga na lan kaga na nande na lan kaga eh wandari hoore ma do ma haala ko birsi ko bor ko nouvelle goddo batta kam annoncé ala halam hal nalan kaga adi wido an ko ne nalan kaga la an nalan kaga ko nanchay mo bim pourtant nami galle ma jonjonne tom kada hedo musique dum ko nalan ko be nyimi dum wala te kanyum yawtan ma ko te goron pom din nalan ko be min pam din nalan ko be diko en e bedo en gona gotum parce que hande ala fof ko bawda hebde inalan kagal hande feccere hen hande dañani ko yidena kagal peut être anati ayida accude ara kontina ko minde dikku siko sagam ngara metcha gongal enal gongal ko wona goddo laaw en ko don puntuda hore ma won ci ko nalan kagal tan wona metcha pourtant ko metcha no metti yimbe def marji ko don onon nalan kagal so neddo woni hen tan ko bunnudo horum wala ko wadde gede de hay goto ganda kala ne neddo woni nalanke hebaani hen ko foti hebde hen andu kanyum woni mo jangiraani mo foti jangirdo be e cikker cikron do de nalanka gam hunde wande fayti minno ko mi gummiido bodo naade hen mi yaani kala kado o nenam hadi ham an a wona kado o mi pour yem acci nalanka gam mi acci dum ni jidda fo wona bada ken se hilab non bodan so renta ti hilagal ma do bona acci dim non ah kare ko non jiyuda ala problem am sik mo dal ko kay ñe bo ma ya kar pengaw sayidu ya ha du mo mo te dal ko ko ye wala mo te ko kol la o ko reges bismillah won assalamu alaykum wa alaykum salam ramadan jamone won jala sam won celli ndillahi jam tan ndillahi yettode o go si si mbadda sel yettode ya kuli bali bismillah won bismillah won jam tawone won jam tan ni alhamdullilah le galay ko mo ko reyi mo wala sam juggo won do e wala kam ko tigi selli kam ya gonkay maran gandibi ndillahi min nan kan gonkay wada wono yewi jaw e min nan ma han gonkay te gal min nani ka kudul ma mem ha leet wallahi gonkay ko kali gonga ko bawru dum hmm ci kadi baddo kare saxam gonkay donc dum tagi won musid amel goto waddi minima gong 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 bismillah won bismillah won bismillah won bismillah won jam tanni alhamdulillah e kanjim de ko non ko ho gonga so tay hammi felliti kam laban don hmm golle ngol don de ko ma alo den sutura sallah jabi inshallah e non bismillah won gonno hajo o do ko nabi ko min dalon ko be o ko jimo min ko mako sagar ketti ko dama ni mo jifo ngi ba ma soyi gana keba da biya ko min nalanke an
kedo doole jima an a hersa joda do be wakki duaw fami nalanki giye ne newa mar be ne ne goddum ngara do biya komi nalanki ko duaw ngam nyaagay giye fone dogal njodi ndesam ngibini mo jiyama fo arsi non toja gorko ma kereda a hakay kimmo don ha metton ngarno ha ngare ngarno mi ko mi ko mi dalon ko umme ngehe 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 mi don taho ngehe umme ngehe umme ngehe hol min mi ha so haro ngarno mi ko mi dalon ko Bismillah. Je suis là. La ilaha illallah ala ko heddi min bimi non o do baari ko dum cibi den ko dum jidden en jodata ko en karta ton tan en garat e papa cion de wonno ko baddo nalan kagal ko ancien nalan gandu hunde eske min garan min salmin ma min duruma kadi mbaaji da min kadi kalna min kadi lawo do ko na do lawo mukin bismillah mun bani kadi mi halan ma ay o don cierno mo jaden bi don yo rekon duaw de mbidon ko nalan ko be jandilon o wana cierno ko cierno e cierno wana gofum dum min cikkuno cierno wayar ko no cierno ban de min jehi do jeno kunyi kaadi mali kunyi kaadi o soyni min o andi ko min nalan ko o soyni min o jaddi min o wi almuube be ba ganda ko yo mawlu o hisani min o rokki min ka duwa o rokki min kaaji ko non cierno cierno ko cierno kayta to galoya on so soyni ma nalan ko be bis woto nalan ko be do no nalan ko be rokka mo ngada nalan ko be andi ko wona nalan kagal est ce kadi ngandon kadi nalan kagal hirsinaaki nalan kagal bonani mashallah kadi mi halan on nalan kagal en wadi won hen gede so joomu mo ngada ko rentima de don gede kisa nalan ki yo tinno e dini mum laaba e dini ma nalan ki yo rento rewbe jananbe anen de nalan ki yo nangu jungu mum nanga dem gal mum wasi yennude kede hay go dum sa wadi dum tan atedda tan yimbe be cikkata ko kala mon jida nalan ki ummi ko jiyal mangal ummi ko jiyal mangal nalan kagal hirsinaaki hol manku e fardo don sabu min kaldo e mawo ko nalan ki jimiri jinmi wadde o do ko magiyen kono ne garmi kalami dum nenam o wi ko ala ko chali do ni kono min biimi baade min komi halbular komi jiddo lañol ngol ala isal ko nalan kagal tan mbadami kadi mbato anda nalanki ko metel nalan kagal ko metel nalan kagal nandi ni ko lamu kadi mi halan ma gede de ko gede Allah bade de ko bade Allah be pecce de ko pecce Allah no Allah fecci ma fokkar ko non jarata enen ko ni Allah fecci ren wala firade kongol ma won sikkobe nalanki ko mandilo walla ko bado gede bonde hande won saha mo o sa hande mo gonden jari hen ko bangi civilisation jari hen ko amtare afami en uddina kala lenyum me wala hay simmane min cimuta hay baruji min natta min en so min gasni repiti amen dan ko galle amen hay jondeji meddaji ni min gala hen haagi anda nalan kagal min en demin dañi hende min dañi hen otoji min nawi hen ma ganda ko mon nawobe hen e nalan kagal mon nawobe hen ma ganda ko yimbe makka inshallah mon sonnobe yimbe ka tereji
yin tereji non ko nalan kagal adidum kadi nalan kagal sa huyu ni dum tong an huyu c'est ça sa yidi dum sa jagi dum jaguma sa huyu dum huyu ma kadi ngimi wiide yimi be yobe teddin nalan kobbe mbasa wiide assalamu alaikum ganda tan ko nalan ngi biya ade jippindum e batimaaji tan kamnidi dagire ko cholta tan ngire ko ko cholta wala ko cholta dum non non yo iw ngandon enen kon lambe kadi nangi hen ha tiida ha tiida ha tiida ha tiida minen ko dum min nam ngand min dañ hen e jur kay badde min hen duaw tan de won non ngol ngol lawol ngol mawbe jonon min nyaago ton duaw tan malla hen min hen kadi minen min jabbay lawol he hal pare mi so dole ndonki yo dole keb gonga onon onon njollo gondon ko jengi joni ko minen ngar gonga min nyaagi hen duaw e udditar e bamtar e yaajen tinne koy mo yo Allah ren yo Allah sur yo Allah fab yo Allah rukko on danji ha heewa ko le pati pate ala op min ja ala ha wala ni di den madam defti de kay bani min kewi duwa tan yo Allah ren tinne koy mo tinne koy mo gide koy mo den don kari ko heen min jaraw ni fe ko na wal kaka eske sino ko sago hande hono beedo ngona hen million sabu eden koli dum don kuldum assalamu alaikum wa alaikum salam ko sambo jigore ah seydi jaw ya tonne min ko saho jamone ma alhamdulillah saho bismillah saho alhamdulillah jamtanni yorong gonno ko yaltunni ay wallahi ko bismillah wallahi bo joni min ko mi garno tan ndokka kam duwa no wonno aduna neto sasa wonto tolno da ko jewa mawbe eh fami je hay mabbe no ko ma duwa gon ko envelope temedere ujunere eh mi yawi dum no feji mi yawi dum wallahi mi yawi dum SK oh Allahu akbar Allahu akbar eh kanjum duwa ne hebodo sala jabi kari an hebado duwa sala jabi insha Allah rabbi hebado duwa kanjum wertu jungu holko ngoldoto da golle min non commune nalanke rappeur quoi ko commune nalanke e moji ni borani ay kanjum jihado ene winda nala kagal ene winna e jamunuugi nden e mawbe nden non nalan koobe ganda saha ko dum yimbe bel torto ko yeltude kala inna ma ade itte dum e o saabe be stress ko ken moji ha may a fami de kadi kala ko itte ma e miijoji ne artirma tan e ngurndam ma dum bonani bon tan ko wadde tan ko feewani atan mona hen ko an baada ni hay nala kagal mangal no moji ha may kon nala kagal batta min ko mi rappeur rapos won holu parce que am nan mi inde mané won ko puduno mi winde de mani e modo sambe digore ye min nani ade wuli jaw ade wuli jaw min nani kudal ma mema ta leedi jaw an woni yek ma mi yarani tebel baccali bala ma ngam ma e tan jaw tan Allahu akbar an ka dilino modo koy an ka dilino modo taw minene sahaji den ni halle min hadi mi wadde dum do ngaddo metchal mi wadi ni dum seeda e an astrin non kar ko an toñi e an sa se mi wadi dali non arwaye tan no wetti arwaye wetti juri ma tan ko duwa o keriido ay so mi ndar him badi dali mi mbiba yo Allah sure yo Allah dande yo Allah ay do rena Allah dande Allah ay ne mo ma gal ba sure so karaw no wuli na yaro so karaw no wuli na yaro karoso wuli na yaro Thank you.
Sophia, Fari, ça va? Hey, anda ka jontado? Anta biya ko don gonda indi leedi, mi wayri yidama de. Eh, ala cigam. La ilaha illallah. An do mbadmani ko nana cigam. An si wonani yange si wonani programme mi nana ram. Ay ayino bala hande. Eh, ay hore ma. Mashallah. Andi hande sin dehi ke wuro ke wo fusa. Hande Musa. Eh, min ko ninjin mi. Hande. Min ko ninjin mi. Eh. Kono non jom galam koko ndelimi cionji ko mi jalto ni maten en jaadal mi yahato ndelimi to som pari ndi hen to hewto hada hewo fusan ha ni manan kono mira andite an jom galle man to prima ah faare ma sha Allah jom galamo anay galle ma hol kay yani hen ni ah jom galamo ma sha Allah ko danna hide ha ko do woni der leedi he kono hay huunde wakka sada ay wo galle mo jiida eh ko min fodde eggude bo de balde ko cioddo galle goddo o soodi galle goddo wallahi mi niima non do fay hay dara min ciada kala ko miijida debbo tan ne furi jogaadu alhamdulillah rabbil alamin lambo jogiidu ah ma sha Allah anda de yitte Allah to nanta seri men ah moy jam o mi selli waranto warani ha joni des fois dal min nana mo and leedi ndu mom des fois welara ina baada ni eh bare yitte Allah baade mo de liggo bare jogi atelier mo si hebi goddum o monelda si hebani kar mi andi o hebari parce que saare ndena satti des fois yahat welta des fois njaha wera aduna ko non tan musi de kon non bi alhamdulillah rabbil alamin kon non tan ay bi ngondi tan ko paamani ay ko be doganto to ko wallahi nen do wallahi wallahi nen e der leedi ha sa jodim ad liggim tan ma dañ ko jidda ko tawadi yebbe su maari e jam suuduma wallahi jun non jehen hewo gilen tira ala problème jehen amé mama ba seri ni dama non amma tu marta ko joyine nana bala ijeng ayo je hayo magidi la marseille e bari diri la ala selle kono non gidoma ha majji hande ah mi majji no feewi wana ko an waddu man non tan téléphone ande onna ko nuddude ande kemmi numéro mane boy ni ma andi andi gondoda ko yawade man holdo majjirta do yi man wona ko rawane day tan egguda eh min hodo kon dum kon mi ha juuni di ala min bi mami laabi tati bodo sowo fodo ar haado Allah na andi sinno an gello ci gore gore ko mi jaanodo haala mi ruttotono tan mi ko odo galle modo wala non esete mi na horo mi na ko ko sansi mi ran ko mi nanmi wala do selli kam wallahi ko ko sansi ko momo dem de sansiru dum ni wala momo dem danni mo jonnen tiagal leedi ko biida ko yihi tan Allah uddit dum tabarakallah mashallah ay wallahi ay galle ay ay dar man kaani arsu ko ala wodi ko r plus 2 anga bani taw dow ni ha boy sa 15 r plus 2 ko dum don do en to o montini ko esesuji didi dow ko meubla fo ha wayni jam do galle mo tawon mami do en no wallahi est-ce que ko dum majjin ma ko dum majjin ma de sa barka wodi kay awayru do sedo non ko dum tay wallahi ko bo wallahi na selli ga ma sha Allah mom budam kay tiagal leedi mudum weli wallahi no won galleedi mo kay wallahi wayana no tiagal leedi mamma sambe yaay wala bukkar mo mosam wadde day holliri ah Allah wadi yesu kay alhamdulillah ah ha e min non gure mo reya ala bismillah ala mba do nyal ta wana mina debi wasde tawde mi do ni ma tam de mawnam gondo nak shoto ko ba samba cil mbi kebe garo do vacances kanko jom galle makko ko seras pa no mini ber soode damul ko mbiida ko wallahi ko do nyallo joro fada be garo joon be garo be jetti volni joon be garo wallahi atti tan mi ha gongol baare mi andi galle o wayrata do bismillah ko den ala nala mi dani annen ba ker yewnu dir be wayri yideme mi wayri yideme joodo ngi irten bayraaji seede be yewnu ba ha burti ko gonga kono atti tan mi ya saha ha dane goto wallahi atti tan mi ya jaaraama seede an joodo hanaki ken wallahi mi yeyi
min goma ran mi do no biye wadi ni ha dani ni mi yahan mi hota galle alani mi yanon biyam beten dani I wona ko hammadi hammadi kanyum en pijji aha joni non oro jori do bi men mo jogi dan woni hammadi biye do jangde kam holde ga sata ha ni jangne ndeti juri kono ronkani sabu kam en jijji ko on wayi ko mo wayi dum yo yaw danno assalamu alaikum Mawri Gueye mi heeɗi ma haala on oɗo diplôme ji jogi ɗi ko diplôme ji galɗuɗi o jogi ɗo oɗon jogi ko diplôme ji agriculture homo jokkiti jangdi makko seeɗa tan te ko jogi ko homo wawi wurde ne wurde hen goɗɗo wona kanko kadi mayi ɗiyo diplôme ji enen noon so tawi ɓiye yahani gabo yahani congo yahani frase yahani amérique mbiyete ko haydara wona ɓen ko alla nayi ɗumen toon dañi sagum ɗanno ha eɗen jogui leydi eɗen jogui ndiyam eɗen jogui nangue eɗen jogui doole sohaɓe mbawi liggade ɓe dañe leydi mabɓe kanko ɗum yiɗi kono guennoro heew e sohaɓe ha ganduɗa hande ko mayata ledde ko foof ko guennoro guinnaɓe kaaren ɗennima pirti kaaren ɗenni pirti jaafoɗa sohnajo hoto yigguiɗe allah ɗo dañal koye junngo allah woni omo mbiyeta guiƴi o ɗennimo allah fi hokki ɗum ha kanko ne wasata holko allah moftinimo neɗɗo ɗañoto dañani ɗanno daña ballemo e jangde makko nde o jokkita ɗum yogoye heeɓe ɗannotoɓe ko remoɓe toon ko gese janande ma tan woodi e wawi remde ɗo gese mabɓe ɓe galɗa hen laamu nene walla e projet ji fofo nene waɗa yo sohaɓe mum liggo so sowa fof jeehi ɗannimo hol keddotoɗe leydi sona nayeɓe he kalmoye mbimami he ɗo wona masse eyyi saɗa jogui ko ñawata jaata ko jaama ɗo wona grand place fatoyeo adañat kilo maɗa e libara li jitta gara tawa libarel jaraguel naata hen ɗo ko noon ko gallam ko ɓiyam kaldani ɗum wona ko ma anani mi haalnima noon Gueye jafoɗa ɗe ko min bisimilla eyyi ɗum noon yallah ko tan famodire koye wonani bisimilla eyyi ɗum ɗon jarama bisimilla ma ba hew ba hoɗɗiɗo farma fayf oɗo wiyam farmata ko mbimi ko koni ponmi wiide o hoto ganduɗa ɗum ni tan mbaɗa o ko gonga tan haala hol gonga a ko gonga o suusi alay saago ma ba hew ba onon nandi kono ɓiyam o kam ɗannoto mi wondatami ɗo e Dakar o ɗannoto Mamadou Mendi wallahi o ɗannoto yo ɗanno kay fo ɗannat nani o ɗannoto so allah jaaɓi anani yoam kaldanmi keɗoɗa ko kalantumami ko ayno ɓi mayram dieng wayni noon jinmi mbaya saabu onon pijji ɓuranima haydara an ko ɗum woni aɗa way tan no nattaɗo ni a walla kodi wona ndu hoƴƴudu ardu ɗo tan jooɗe ma nen hayno jaɓaɗa no jaborɗa oɗo ni yoɗani mi ummi jilo galle mum ari haalo jaborɗa mo ɗi haaluji mi andima guiɗel mi yiɗa kalal hunde mi jaaɓo min on cankata kam mi yahani hande mi yahani janggo ko ɗo leydi liggoton e somi wima aɗa ɗanno tan ka ɗannotoɗo aɗannoanide o ɗannoto kay o ɗannoto mi yahani a ɗannoto wallahi o ɗannoto aɗannoto kay mi yahani mi sohlani ligguey ma ɗo mi sohlani projet ji ma ɗo mbimi ka ɗannotoɗo ko joguimi ko so allah jaaɓi nde hoorum ma naftoro ay somi ummanimama ma ɗannoɗo ni walla ɗannotoɗa e ni mbimi deeɗe mamadi eyi mamadi o ɗanno wallahi ka ɗannotoɗowallahi hoto cankke kam mi yahani hande mi yahani janggo ay diplôme jogimi koye hen liggotomi ko ɗo e leydi bonan encore a liggaka mi yahani an yota postaka wallahi ma ɗanno ha ceerten wallahi sen ceerti ma ɗanno Thank you.
kureji maji min e badira bambe sabu sa ibi so tay min e ma e biyam bingil men sag mar en wonanno lew e balde sapo joy joni non ko par balde tari balde nay sag biya gasi ko ma ko e ko yam ko kam fu mo ganda jimmi ko jaltu bowal ja holto chisuma mamud Mamoudou so nokki longel kan wi do so ngari nyaami tan tato ko joodi mo so nokki longel ci rak ciokoto dal mudu la ilaha illallah an mamoudou ko musido ma ko ndi kamido ko baada ma eh après ande sa yidi kuroji ma nja ko no mi lo ngon mi do musiba ambe do ngar cho and ko njidmi jewta ci ya ka for yittude Allah yitti Allah ala an sa woni galle ma yimbe nanar nanar nan sorto e be nyama kalisma a for yittude Allah dum sofi worbe ngannanta be ngidi dum be ngala sofi ala ni ko jimmi nyalo fof mbada kilo e genna wal aha kadi min somi hali hunde ko don podda hadde ko kali ko kungula kan min halan hewan ko dum non wona nani je eh okay Sofia fai ko woni ala hada wonum ko yotude jom galle hada jamta ni mbada ande masha Allah Sofia min awa hangi debi ah o kalton ko fumne Sofia ndake jom galle ma ko minen bitti dum do e galle ala ha kay ala faani wana dum don de ndake gonala men do e galle ho yida min non hab bagasam joni mi yaha saw mi da addande on problem bi mami addana kam hay problem an minen dido be njidi ay rongon mi do ton musibe am be ngonara minen ni do be njidi yum neena goro baba goro wana nani to ngon mi do to ngonara ay han haydula hay nokko ay han ko njidda ko e ko jom galle ma yid ko wana go mbi mi acci non min jaha mbi mi ay han mbi ma ay han fati hoto ya hoto to babam ko ma jani ba horne go heli hankadi jor hol pala ay en tan jidi moy baba galla ko galle ma buna ko haddi li ndema do so tawil tan ko ana yumma wallahi gallo wala ko ko bamma woni mu yida ko ko hali ko fuf ko do nati baba mo ngunaati farmat nen arn ko ba woni ko welani ha welani yodan hande hon yidbe arete dañani ko sa ari dañi hande yimbe ne ngare mani yewma kon wattu hen hakkilino feewi ko waddo ko est kanko om andi minen holto janguto wetar so mi jehi goddo so wadi min non weltam ko no fori artade hakkille makko baaji da mo no feewi ay munas mi haali jëm mi haali ñalo mi haali kikide ba man tiro hore ko no mbimi onon ko do ngonton so wadaade mi wada mi no ngon mi do to won musibe am be ngonara dum kay ko leeri mo woni ragina acci wada ko mbimi ko dum buru moddi de mbima ay faara yeltani galle wode acci wi ko yimbe sa mayi ko yimbe kono fofa ayataani galle o mi haali ma non o yel tra so la jabi munas ya haade ko ay wonde fasu baam ari yewtude makko ko sanje aadi mami haade mo mi yewde faa ya non ngara faa do do re ya ci galle o hata kam do Anta ipa, aku mau ikut bagas mah. Aku mau main bola, aku mau ikut bagas mah.
ka wayu mawdo ha joni horma tan an ko gambata ha amude jom suudma ar ko ramdo ey ko haal ko dum don hirsini haal ko wi wonde hobbe nene gallema ene nyaama sak mar baldi wada nangam an tampi an haabi me giyam aduno woni ko munyal sa woni gallema munyat yimbe ngar a faabi de arobe ko haaju be tan gar so haaju kessi jahlabe men me bonna yeso nyamda yarda rokkata ara woni gambar na burti an to pola dum hedo gayn haala no atam gayn haala arti gay yi mabbi di allah de jungo wa ya tuti be nyama yar galli sernambe nyan la ko defbe en repet gebal yo nyam en jula baraji an mbere won kambo to pola dum wana ko kade gambo mo biya ta oyde en wili ha may parce que ma nyam haadidu ma heew lebda danda kade be halal na kade gidin ha no fodi yimbe arbe do ene nyama ene njara njehi labu men njejiri min njejiri bi bam bingelam njejiri mo ngada dapam njejiri min taw nafi mon be madan sa modere wallahi so tay be ngala be njehi habe dañi be njejiti commune wi sal maro madan nomi hakkunda mo ngada biyam e dabam joni watti wadam nga dafa baldi balte min wi no ah nimi wi do djam arti hakkilama muña dari di fonon di may tari na yo mi django en hodo yo wala bi mo hodo yo hey sa amba mo ton welataama wala bi bitta mo ton welataama aha hol ko ya bi am yahal ni haaji bitte ah bi yahata koy haaji aha hori non neddo yo biji jango aduna juri koy gal dum ginnum halnde wo ngoppa ngambele ma kaw ngoppa no mbaada nani ey nyaamobe dobe ko Allah waddi arsi gaaje jung maya hokko be nyaama sa halimi dum no Allah itta arsi goto dum gol Allah itta ko itta ha Allah itta ah Allah naka goto e dum ginnum halnde wo Allah itta ko Allah kay itta ka wayu ka porto boy wi wayu ala ala yamado wulla me bu gala ka yado wajo hol ko mbajo da ko porto boy wa am wolde porto dum kalta ani lafil ma bangel mo ganda no lafil paba ha be ko ni sama ganda fal gogni ni ko gidam kono ni ndet la tan biya do jom ganda fal nangu jom galde ni yimbe yada yada mum la tati ni ni jaw fi nani biyam jimi video no futi ara wonnobe do e galle he ene nyaama ene njara ene lelo do daasi ewi kono non de be ngi habi pirti mi fotata ni e neddo mi yal telephone de mi fotata e neddo ni ha salmina mi salmina ngo moju wala salmina biyam salmina ngo moju wala salmina salmina ngo moju so tawi dum benni min mo wona bondo kadi min mo wona gambo mi wadirani non mbala e be jobami ala ko kala ko jiida e aduna waami de
ko rutude teddungal so tawi tan ko ambude min ernam dena laaji an non ay hinoto gijamo ari do hali hal hewko ena laaji te badan ko an halni mo mo andi ko hali ko ko gonga kono non hande yobde 2000 na woni ko webani mi anda non an hol yenne ma ay cho ko mbida do fof ko gonga mi weddan dum de kono ngid mi minjo a hanki ha hande e ko badda ko mojji ko ay avancement wala yan avancement avancement tan ji mi wala mi wadi mi rutta yettu Allah beeda sebe noddan sebe salminaale ko haaji mabbe an ka fari wadde ko waddu Allah yobma kono wana ada nyammide be ada dumante be noddani be ngarani be topira kama ala dum wana haydar goro fof e miijo mako ala ko jimi widam halam hanki woni halam hande bini kilo maro e genna walla e genna walla diwlin kadi ko dum don defata nyen fof hande a parti aujourd'hui ha noddumami do hakkuna men buy et puis a holle kam fidélité min ne kadi mo hollima fidélité tiaxan yagal meda wadde hakkuna men adi yidimi sabo Allah mo di yidma sabo Allah joni njitmi ko restama gona dum soudam ko on décision jettumi dum woné hakkilam kadi a fami jon non won ko ganda mi yida dum yida mbo may jinmi ko affaire baddo simple mi noddo seelabam a fami e quelque hoddibam be ngara min badat affaire baddo simple tan après ngonen a l'aise quoi parce que mbe yitma ka feccere fitana kala kol mu watnani ma hein pama tan ko tan wono wayni e jamano wono wayni ko dum takimi wadandum mais ala ala fof hein ko mi yida wadande mo parce que a jari ko buri dum a fami bon do non ko ganduda hen ok joli ka nani halama te aussi veli kam trop bon ala fof pour mi fi de hen pour mi tiagal Allah mo dum tiagal ma kala ko jidda yoto ko cham kala ko mbida ko e kala ka yida ko ala sakal mak suko sagam sax taw ko hande bidayam armbourto
Non, vraiment. Mais Viltimo. Aïdou Bétani. Emma. A famille. What do you mean? Hein? Ne deugal gal huma fewde joon mi yewtude biyam ni mo non baare gal huma am an kandi yonti ko eden tawa ni halana yidba me seyla ba me hoddi ba me fof e banda men e andi tan huma dani kew kew yira ko ida kew famda bon e a jaram bas jammaaji de gonden di aduno welani sabu rafiji di Allah addi di e bilay corona haa fo dal hangani ribbi ribbi fo hangani gori da dum mama sinno ko sagam mi humane domi addane debbam mi murane ara hurto atanka dum mi da tagarta kewde aha dum addino ga tam aha yalla jaram seydi wad mi nani halma halama yodi feewi kono vraiment dum kam ko biida ko so wala dum kam wawa wonti ay parce que min ay min mi yida neddo pamdino hore mum de parce que ani ha hali biida elage nu jogi e wonde no wawi wadde pourquoi mo yomuran debbo mako de ha o do inir mom ko debbo pullo basodo parno do bintardo sambu mo hani leli do hande to sare gongo mo woppani gacci cagalo sedi so kadi o yumma ko en fof tabarakallah machallah ko yimbe yontabe dari machallah kadi aduna fo na andibe o yummum ko hajja biliba jeewa amadou ba monsieur le ministre o yummum ko mama aisha bal aisha bal hay mo yiyani baruti nani diraade mum o yummum ko hajja hadi billal nyang o yi mum ko hajja fat bana ba mena dandi delegation men famda mi halani non nenam hajja pende suwado toto france e delegation mudum yimum pitti so yimum kajja konté gabon non kam hal mum halak france ville libreville port argentine ay got hebta ko italie espagne belgique fo ko woni ton ko so mi limibe be kajjata do wirti dum non wadde on biya tan beda tahi nyamo tan ni tan wadde tan ni tan murne tan nawe elle tan nawo balli puydi quoi ti mara yani binta machallah o do mawni ko na resere ha joni ko aduno ko dum simtat ala fokko min baday o do ni wonno mi an tampindi on dum wadde mi wiya ni yon bad wu kono wawa kam alay sa kam wodo ko de kono jure ran murne nawe ala dum kam min mi ala hen vraiment dum mi ala hen dum kam hartu ngubba neddo dal hor famdin hore mudum vraiment non min mi sikkanu non ka jonta dum me anda betti kam quoi mais an dum do ça c'est du n'importe quoi ma jikko kalta ko kudum woni ami jimu kalta ko eh adan ko woni dim ko yante jeno eh seydi dem Allah jaarama jaaram budum ya burto galle d'accord mu jaaram mi nani halama ko ma jota a fata kirto da salmi ngal ko soft ni ikuda o sik ni mem mi murde non han na werda non a dum ma jabduma tammi mari ko badda ko yo dani fewani ay bibi adandi ko jidmi sukko nem jidmi ko ya sukko de adandi ko dum woni ko werre ko wobbe be jono don jidi worbe ha may don min beda yidi yoltande mu hujjuji ma ara halne may mama patati patata mama ko badda ko feewan an buri kam andudo ko feewi min jibinde mo an fotter heccende ko an halante mi ko feewi jidmi ko ya sukko nem de njodo da degla ha mi degla ko deglami ko mi halle jawdo wona haydara nene halle sans cesse simi ko yidde rego ni e pouvoir important o mi yidi kam beri yidi mo bi mi woppanam
mais ko ya wopnam hujjaaji dig maade njalt tawi ana anda horema ayida na horema haydar mino min jibindamo ko min joddoto mi yoltan ma hujjaaji ma ha tim ka boba keccu non kaw no adimi do ko hala dawgal ngal mbadi yimno wadda yange et puis so mi wima mbada wawi wadda yange ada andi mbada wawi wallahi ada wawi mais odo saha joni won ko ko ganda actuellement ni jamano namda ke dum mi yida wadda rassemblement yimbe hewbe ara do en mbade do bas a fami yimbe ren do vraiment mi yida dum parce que odo saha joni jamano namda ke dum wallahi bon ne mi yimu dum ne mi notti babam mi notti nenam mi jewti en ne jewtu me mabbe be fami kam mi halni nenam o yihi tusuko debbo yumum suko debbo o halni mi be jewtu me be pamondirani ha aha ne nenam yihi ton ne vraiment o tawi ton yumum suko debbo be jewti mais de be jewtu de be pamondirani ngandu mi tal nenam de o arti de ari galle ne ko halni kam ko ngada min mi wa famde dum parce que o dañani ton ko welimu ko nanani ton kadi ko welimu nenam arde mette ada andi nenam so wonde mette tan mi wonde mette wallahi gonga wallahi gonga bon jon non en ka kawo mi yida wadde haydar taw en jewtani hen fami njidmi ko ya wallam e miijo na madal wodi kon non sino sagam njaha kalna do joni kalna yumay bama hanano ngidon funtundira e mabbe masala funti lami buri feli lami mbata e masala ha ngata debbo onani ndi ngitmi ko yobi muronam jom suram be adanimi yumma ko won ko jabani funtundira e mabbe masala funti lami buri feli lami mbata e masala ha ngata debbo odon bayi wadde tan peje mom tan e masala ha tan haw ala ko dum bul tid hajilla tan sa wadi hajilla tan o mo way mo ganda ko abdi ala pa hajjam jaramul fi saf jaram wallahi si saf jaram si saf jaram eske kadu do eske ala di kadu do ko kuma debbo en yidi gorko en yidi e be yidundiri dum kal problem imbe be de mo ganda ken kay problem ma ko no dum ko dum a problem ma do woni sayid asasa kaman may ko de ko affaire lambo won do lamba di jundi ko mayde non joni da nan fa be ni ndey sante wodi do dum laaju kambe tan halate kambe tan sahani lambo joni kam yifiri ni assalamu alaikum wa alaikum salam mona sawa sawa mama ona esam djoumbe ela sawa djou arsel machallah djenten magal way sawa trebe bismillah mbani mbani ndey kam djenten machallah bien bien alhamdoulillah matam taw gare maudou matam bon mama min bar sabluma sohla jam way ko jam tan bismillah ay binta to wad hokki min se no no ala ke hen dia adande binta minema wana hande en boyde epi eden jindiri minema bon ha pellit mi njidmi wad dewgal hakkuna men ha mbaddan dewgal hakkuna men afani bon nangar mo lone ndok mi yuma ko 1,200,000 ñand ko mangal ndok ma mi 100,000 francs afani bon jonne nenam arino do ko haalido ko ko min haalni mum ndaw arido o haali mais mi famande dal ko adi galle o ari dal o wi won ko yuma haalni mo mi famande dal joni an ko jinn ndokke kon kalisam kon ak min yidno natti yidde afani joni dal min mi yafi momo quoi joni fakam kalisam mi yaf elage joni an ko min e ma wala ko ko mi ko ne bitto ko yumum okay ina wayo jikko mo joge o ko on jikko joge da sans départ binta bim ko yadde kal hal ko min jeydu elage saho adandu kalatu ma mi wana gije han mi wana gije de andu place ma an ko e fayi koy ko min biira biddo ko yumum aha kay biddo ko yumum amana ko an no jiru mami ni mbere anduno kay ko odo debbo tan waat jibinde ma giloar do mo maj magna ngitoñ mbere andu so wi ko looma ha kewa ko on looma ha kewda garda
ma andu non on kalis mu nanorda hebirta dum non webat min 41 million 300 o mawnum ne resete rokka ko 10 million min mar sikra 1 million 300 ma mbir yidum mi yani 1 million 300 ma dum ko balli puyde am ah bon wala ko min yinno mi yaafi mom ma totam kalis mi be an wopunam hal kalis wallahi ma te ko mbimam ka wadadu so mi ma totam kalis ma totam kalis arese moy ni wala sikra ma natre non jaltra hen non mi yaafi mom mi yaafi mom point bi mi webat webirtu non ma ndawana banda e cote webirtu non cikuda o ma wiada resa dum kaytra non biya e mi acci neena yi ko badda ko holko man anda ko badda abonni dum mban mi ran ko bon mi waddino abonni dewgalam bisuka temir o dir mom ko Allah wana jawdina terme mako sabu Allah na terme mako buni ko am ñek fayda jidir mom ko Allah wana jawdi jidir mom jidir mom Allah jowna wonde yangenge yew yangenge wadum elle hana wana bi galle mawdo an buri andir ko bandoma mo yangi pour ko ela salu saako kalifo o welama o resete mettama o resete o yaltirta hen non min ela saako dawolam hejane mudum sakirndolam dawolam tam hejane mako sakkindo la o wele o resato me so resani mi ko police nawon mom bi o fiye ha tekki me romo resport do woni sayid arsan sa laati wadir ni fewon tahin ah ne so do hunde dishin dere kono pina eta disho horo mo bada mbadda ho me gamuri ni bismillah wa alaikum salam jam tan ni sa ko wad baddan tam pere mawdum ni jam tan ke alhamdulillah bani ba bismillah mawdum gen jam tan musuba be ba jam tan jam woni gen binta wadi may jam mo seli mawdum jam tan ni jam tan ke mawdum ta ci wadi o may jam seli jam tan wajuma ran taw ala wasu mawdum seli kaw jam tan bismillah jam tan bismillah alhamdulillah jam tan ni jam tan ni bismillah ça fait l'occasion ni ko tawmi ko do baba galle ni weli mi parce que ko haaji jam tan aduno mi do yete do jam bon ko jindo mi yewtide mon seeda no ngiore ala bismillah ko ammi wono bit fo cokdu no mi ni daye bismillah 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 ko affaire elage tan e binte yelam aduno kam do merci kitam ken est e joomandirde seeda dal e parce que min kam elas je tiens que nous ardi galle ni ñun kam so al mais si kam nu mo way wadde non da parce que vraiment betam nu fi ni fi parce que min elas taw pawno dum ko neddo nehi do kewdo needi mais ñan hen mo haali don haalu laaj do burti trop e ha addini mo dal wiide wonde burti binde yo burti jawdi mako ko wanno hen e vraiment mais melalu dum sikku e mako e te min ko kan ko mi sikku bonani ndum kam be sikki jaran wel ke bani do wona moddiani e prepa dum betam mu feewi e jonno ko dum tahno hande ngarmi do pour jewti den e bawon famudirti parce que aduna ko jida ko ko masala ha tan kadi min sa yi mbimi e yo muñ ha yimbe badano mo yange tan e andi kono mbirumi ni tan ko sa woni jom fami a wawa duko famde kadi ko do do ummi do wadi dum e yumira makko be machallah ko nyawndobe gatti mo inirawo machallah suddima leppi leydi kono nafi e ngurnam nafi e may seedi so kadi debbo pullo mo nawani gacce laharo dum tan wadno jinmi wadande mo yange no ganduda aduno fo sigita dum e kono nyaden kam vraiment min kam elas vetti kam sikam ko way wadde dum da e jonnon mi am han tawde debbo ko debbo makko e wadina teni makko e kumirdo makko fo humam ha gasini ko yimbe bino ranke no bada yange no jirwin dum tawde o yida hankadin jarani wona do aran debbo makko nen ton nem galle yo aran hankadin jarani ni o do probleme fof da al hakino ya tonde ko re goldo gultonde witini ko no waynaati be mala ko yottinaa parce que no art tonde so wayni no mo o watta ko wayi ko ha so ne do am def min tinani harbe yabe ge baba gal na andi ko 40 ma ha mo na halama afami
dum do ko haala rewbe o mi yehi galle mum ala foko heddani ngartumi do kaalan man ha wadde aro do ko wadimi ko no welma ala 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 ko no welma kay welani mini kati annani a ursini ala annu sabu o do a furani arde galle ma pompi danu joni haala jurke ndabbo fof debbo ko debbo makko nen ton ko kanko tengi ko kanko humana jom suudu makko ko kanko je tawde ko dum addanno probleme o min kam gassi probleme addani debbo makko nen ton yo haro wuro ne on naw gassi nen ton ko kanko je ni no kaldro da sa haala dum nene hen kay bala do a baba gal o ro de ummoto mi galle mabbe de hay fadon gorna walaw mi anda do mi koy falo tan anda do mi koy demal on allah yo non ko rabbi de haala min mi resani baba galle anna resani resata ko elas ah wala elas non are ma wi seri seri ina la ko ni do wi min a jara ko dum tan woni ni yande mo do am no ko mere hor happu min baba gal min haala accu mi haal day an may rab de an ko dum woni wala ko biyam yinno natti yidde seri holloy gabonaabe kala no ya faraysenaabe kala ya italinaabe son kabi goro jakke biyam yida wona dum ko biyam biyam ko barodi so so wukiri nyamtata o holliti am dal yewini wadde tan masala ha kono wi baba mi woppi ey tiagal wi woppi tan woppi tere ngati ala ko barodi so je wukiri nyamtata yi dum non ko non tan dum non wadde dal ko ko ngi Allah hokke no mo yenda nan kala ngara nan baden maslaha aduna aduna ko maslaha de aha ko to wana ni de saho ngare tan baden maslaha aduna aduna ko mere baden maslaha tan onon onon ko re hen dal ari ko samude jaar dum yayi ha aha dum yayi tema saho e wadde do ngara nan baden maslaha aduna jarani jarani min no bima min tan kari pama non kande gorko ma nimi jiddo ko mi haboobe hey bere ari ka tanti ari tanti na wala baba te sa yehi bodo andin ma kalis biyam gilay tege hay ko nawno jama fo artiram ha do anani mi halani mo non hare ko hare tan a baba gal baddani ah ko non tan wotte no jiru dal mi mi no mo yottu kom jigi kede to gallam do ha isra bambe ha ala ko dañal mumen haydara hay fitil suudu dañata saka nawenen ndiyam tarodde ko an woni mo ala fulla ala fayda ko no mbadami ay gorko yo jogo fulla e fayda no be jirma foko non be nangirtumaade ala holdum so tawi a hewu men chokor chokor jogudi ko hodde wi ko isu men haddi resede mi ko dum dadam hen ay an jida tan a fami do jomeli berde mabbe jomma be tan jimi kono ay min esirabam ndiyam be pawat wona min hal ciuray be natal be badanami taw kan mi halani ko bi leho e ha ko yamenji an ko e mabbe ji jonyim do kam fer njinmi
ko sa yi halantu be gonga kadi gorko jogoto ko kala kala ter labdo cer kalnabe gonga inshallah ay ay fermane ko fere wande fay gonga wi yalla ba ko non biida han sumi yi hande puddu hum hi gasi yo allah wallu an fermane ko fere wande fay yo allah wallu allah jarama jarama tinno tinno timma tinno nga jondela gorko tinno mi yaha jomi mi rejirdum gorko jogo kala jarama kam kala ter majena Aku njit da fay ko. Mi da fay len. Da fay ben nanto. Mi da fay len. Wassese ko ben. Wala fam mako pisu ka be den ko mun ne. Eh mi ni ni e ko. Wala bi ngam no be. Mami he, mi haali ham tam. Ko no sahabu ar ya ko ar ya. Eh sa ko mana ya? Mi mu jama. Eh. Ko mi haali ham tam, am sura da dam. Eh wala sura be sa wonde mun haali. Wallahi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Eyo. Awara ngelo Boris. Ela. Sawa kawo mada. Ela. Nadem. Nadem. Wallahi mo sunya. Jam tan gonda. Mashallah. Ada tan ko dum ni. Alhamdulillah. Jam tan ni. Bismillah bismillah. Bani bismillah. Bismillah ma. Bismillah bismillah. Bani bismillah. Bismillah ma. No, ala. Sofia no, don ma. Do se bokku ha. Ala. Ala asir. Sawa like. Sawa tan. Alhamdulillah. Ada tan fer. Sawa den. Assel ela. Sawa très bien. Alhamdulillah. Sawa très bien. Mashallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Addeji kam. Mashallah. Bien bien. Ka so. Ka tamsani Allah wa khamara ma. Alhamdulillah. No. Alhamdulillah. Sawa très bien. Alhamdulillah. Bismillah. Bismillah. Ka do job do. No, alhamdulillah. Allah. Ha woni ko do job. Merci. Maudumi. Para addeji kam. Mashallah. Mashallah. Allah ko dum Sofia. Mashallah. Ça va ma? Maudum ni. Badan sir. Oui, badan. Encore tampané là. Non, mi tampané. Ah. Mi lawa. Eh, mani mani. Ça va très bien. Jam tan gonda. Ça va. Ar sir. Alhamdullah. Alhamdullah. Suka mari? Be jam. Ça va. Jam tan ke. Mais non, mais ala jollu no fi. Ah. Parce que ration suka ko tan kaddu ni ko. Bon, wonti ngit ni rewni ko. Ala ani ni ala. Non, wata fu tan mi ha fa ma. Ay hakki jamma ha joni suka be na hal halama. Ah ari der jahanami no pourtant hay men bari yewni trop men afama tan ko tan ko ah jon non wona les mais ala problème ala problème ala tan fe yi jor be jippo jor amani ah fi parce que roman lawol njara eh andal so mari tan fo jagga kam sey eh fo jagga ma non al sel kam eh so fi asama très bien machallah machallah on a déjà quand même machallah alhamdoulillah eh lage sofia day ligere non dogo dara nga batel loto lay at so ko non de ay bismillah Ah Elage. Ah Selika. Walaikum assalam. Ya tra. Wani ral bada. Eh hom. Anda fu niram. Walla bad me kadi. Yi. Ah Elage. Wana deji kam. Ma sha Allah. Oh, me atay ma weli han. Ah yaw. Jon jon jar ma atay. Ala. Walaikum assalam. Jon jon jon. Tan ngiri dar hay ni. Hein? Joni won a l'aise. Non, fatou ni faro, faro ma deuxième. Non, deuxième, est-ce que même faddo deuxième? Hi, boyara. Hein? Jour kay na salbe. Non, ça c'est même faddo. Ala ala. Sofia. Hein? Yara. Ah. Wallahi. Ala la selika. Wallahi ko morum. Morum. Jam tan ni, mais ndiafa datum ni hakko. Parce que wonti nit mi ada tan affaire o ju gayen course ju ne hewi quoi. Wallahi. Ala problème. Ah, non mira de. Ala problème. Ala hayta bro. Ah, Elage. OK, Sofia. OK. Kore jam. Ay pau. Jaram. OK, jaram fi. Merci beaucoup. Merci. Elage. Jaram. Wadon sese nan. On officier. Sofia. Ay. Sofia. Ah. Ya. Iya ya Sara. Moji. Al, ayi ni wala ko bu yewi. Ih, ko badu. Ko badda. Ayan ko badda do ko. Ni woné galam ko do ton. Ni jawti minande hanma adul man law. O ko ko baabi soka bam ko dum ko woni hen. Ade an adid problem. Kelimi rek. Adani mahla tudda am ko 16e jol ni ngommino 16 jaha ngatna mahla mbertnama ha feew bi a yollelo kadi ci wa ngopaxam tan mahla ay siwonde mom yima yasminam sofia ndar gallam gallo ko ngo jirin wala ko min jirin an adani di problem an ko bad mi hen ko dum woni hen an o ko kon
Oh, donc, vous avez dit que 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 vous avez dit bimi o ko mi halama soyez sérieux mi ko jom galema de fodda ko rekure respect ane kala man ko do woni sayid asan sa yakar pendaw sayid kam mawdum ni min de adigam do ko hakuna me sofi o dumuna tampini mi situ ka de balde ngenden do tier ser mako addu ko galdo tay mi ngummi e botari té ko bottaaji burde metti mi ngottoro té dépasse mankata tay ko mi ngummi yetti joodi o yi ko jere gerta galo ndaronim o feewi ha feewi be ngotti hankini watni hen o tay ko mi joodi mi jewro ciesero ari o addu mo baraade kaasuji o werti on marla e yesam mer joodi 16 fami jinmi ko kala hakkuna hal hakkunde amen koy yi ko aduno dum ni burti fofu rufa mi mayi bone mako yi ko are sofia se hayno wal ara hayde mi hay yarna mi yarani sunani ko mam wiema mo siwanam bibi yo berta ma bu dum ngay mam reglu dum wallahi ay an wallahi kani hado an ka rewano fi dama ton kala hore mako walla o hera hore ma mi wonta yaade lawo ala ni ko ngandintu mam yaato jaltabe kanyum humno dewgal hakkune modon sa hal nim ko ay wonde fo ma halane min non kam so Allah jabi do joni sumi ummi ma ko galle makko pan inshallah sofia burtini kuma ya gila hirani ko ay halden fo kadi ganda ay sofia non watti nokkude ene dummita ha ne sa jetta gertode ne sa ar woppi gorko ma laba dana cer sero ma ha dum ko lawol sa andira huwale bafto ko hunduno ma ono sofia hande bilal fa ko leso bi yani do ton pami dum webat he ya allah agam sofia balde ko arema bismillah min jaraade ko ala bismu mi sabdum addani mi do a fami addimi do en ko cer sero ma garo do e galle o yetta jom galle ma joddina dum da ada wadde um akolat ala werte e posaji ala adda gertode ada joddina no war war gajar sottu men ene yar ha ndiyam yaware bonde kam ko woni te modo andin mako cerno gudani mi gandal ay odo bido gorko ko nehido ha sinno wala ko nehido o waran mara ko galle golle ciofde te ala fodo haltete sabu kanyum woni jom galle ma anani mi haldi ma non onon on hebi problem non di kala kette ko holdu ah ado do ari halde ma goma ko halde ma ko mi na nan ho akon babam sukabe ara lar sukabe ko woni hen ha hol dum woni hen onu hewi problem min ko mettim mi woni o do siari do mumma si ha vraiment hel class o hebali umu yi man do ombo min dal façon je mi watte de woni mi wawra wadde support ha ombo hira kam ko mo hirta hol mo hirata kala gorko badano dum ne kadi yito hore mudum a fami te andi ko gandintu mami ni de be do sukabe yo babu men aradu men nawto dum men a fami so tay ko neldal kala do jaada a heban neldal ma taw aran do en anani mi haldi ma non bimi woni watta hande watta janko ayro ngonmi do sukabe am don gonara onon ko jiddo
ku woni problème mo non kon ko jugaangi droit ara la suka ma ha o jugaangi on droit ala ko rabbi de hal sa andi ado huwara bofta mi anda ko hununuma min non jinmi ko kalmi ko mbada dum hakkille ma no moddi o ko jom galle ma nanga dum sa nanga dum yimbe jewana badi modum ya ko kalan ma mi ko non yo nata hore ma anani ananda hore ma amma si yawi kan wona wana e jazal amna on ko jambon hakkunde mi sofia e tawno dewgal alhumigal o dumundu fof koy ciowmi woni hakkunde ma koy cerser mako hankira watindi ko tay min jodi min bat atay aussi o liyon si wonen aussi woni koy cerser mako oppi ko ndef gendu wotal kon donc mi anda ko konko yawi mi anda ko jom galle mako mo anda ko cerser mako yawi jimno kala hen tawi mbay wondu indi Allah min wonno tawi dinima ko ko yalta yam mi anda dum jimmi arde yidde halande mum kanjum mi fami halama ha ilam no mbadi mi analyse hala kan kadir da dum ni mo wulna ata yeso ma randara kan ko ker ker mako hon wadne matlaaji ha te awon jom galle mako hebata dum mako ha te ko jom suudma wadata non kan ko sofia wadata non ker ser mako te ko der galla ha ilam dab ene mbadi mi analyse affaire o yidde mako ni hedde ker ker mako famadu to ni da ngando ko bon dagal hakko mabbe gasi a resimo ko ni yidde hakko mabbe gasani ha so gasi gorko ni kanko debbo gasani mako non jirla aha ko heddi ko non safata dum ko fulla e fayida dum addi kam do fulla e fayida non ne yonta hen ko yonta dum horum hella hakille ka safata dum horema ko ne fam hella hakille safata dum horema wallahi mi wadde ya serum ko ni yule debbo Allah jaarama jaarama minani haala sa nana hal haala malanta yaa fa da non e hakke ala ni mi samini kala mo Allah jaarama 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 Torengo ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam